ñalaande 28 sase. nde yeesu ƴetti laawol yerusalem yimɓe heewɓe ina garatno e mum ina ñaago yo hollu ɗumen laawol dandore o ɓeydo famnir ɗumen laamu Allah. oɗo ko annabi tigi jomiraɗo ceerno dandam jomiraɗo dandumin ƴetten Allah jomiraɗo hollumin lawol. yimɓe ɓe puɗɗi jabde ko jomiraɗo e ceerno dendinowo lempo biyeteɗo sase ina horno Yeriko o yiɗi yiide yeesu hawa ngabbi dow lekki o jiimi e dow yimɓe ɓe. ƴeewe moni fayi e dendinowo lempo o. sase yawno telloɗa to galle ma potmi jippade hande. gallam hol fof jiɗɗo jippade bayɗo ni. o sase kam andiri yeesu Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. keɗoɗe peccere ngallom fof mami rokku ɗum miskineɓe te mo tooñmi walla mo puntumi fof mi rutto jomum laabi nayyi hono ko no wonmi ɗum ko. ndaw komi sikkani dendinowo lempo duttowo wonata ɗum meeɗa yiyeede. dandore naati e nder oɗo galle hande gatti oɗo ne ko iwdi Ibrahima addi ɓi neɗɗo o ko yiilade ko majjuno ko. Mbele himma mo sase holliri o duñaani on e ƴeewtaade koye mon? No kuutortoomi jawdam ni, holno ɗum hollirta jikkam? Holko Allah yiɗi mi wayla?